Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe Dental Dina TV, en garti kadi e windande men wattore 11. Hande noon eɗen kollira fa mawɗo no windirte e fa tokoso no windirte. Mi wino on jangnde nde saɗani ko teski o tan saɗi an jangowo won teskotoɗo ko jangata mbasa yawde mbasa kadi yowde. Woni yawde ko wiide ɗum ɗo tan fa tan gasata. Yowde ko wasa jangude wadde deftere ma nani, kuɗol ma nani. Hande aɗa janga fa mawɗo, hande aɗa janga fa tokoso. Sa jangi fa tokoso fa mawɗo ha gayni a wawi egga ɗum ɗo mbatta ɗum ɗo. A jangi fa tokoso a wawi a ƴeewi no windirte, a faami ɗum, a andi mbaɗa ɗo. Joni noon ɗo ko ekko tan waɗama ɗo ha ganda o woni fa mawɗo o, ɗo ko fa tokoso, ɗo ko fa tokoso, ɗo ko fa tokoso. Ɗo noon waɗanma hen seeɗa ekko no masirte. O yiɗo wiite ko fa, ɗo ko fe, ɗo ko fi, ɗo ko fo, ɗo ko fu. Ka jiɗɗo fodde a holnamo no fodirte. Ɗiɗi a mbatta mbawa wiide fa, ɗiɗi e mbatta mbawa wiide fe, ɗiɗi i mbatta mbawa wiide fi, ɗiɗi o mbatta mbawa wiide fo, ɗiɗi u mbatta mbawa wiide fu. Ɗo noon umminani en ummina tan guel gotel ngel ɗo tan katen, ɗo tan jinmi yon mbaw gandon no fa mawɗo jangirte no windirte, ganden fa tokoso no jangirte no windirte. Ɗo so ɗiggi andu a heeɓi gandal kewgal atinani. Kono sa yawi ɗo tan andu kala fa mawɗo daɗima, sa yawi ɗo kala fa tokoso daɗima. Wadde ganda fa mawɗo fa tokoso. Bisimillah, naten golle. Windande 11 ɓiira nani, Dental Dina TV nani, wonande on mo jeeyanoke jiɗɗo jeeyede hen jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV jiyangal, jenta e galle golle e jangde. On saha noon annene mbasa ɗawde hoorema e moƴƴere yahoore nde. A jogui Wave ma walla Orange Money ma walla Western walla Ria, ƴetta ko mbawɗa ko mbaɗa 77 906 14 81 nulda hen yetto. On saha mbawon wiide jokke golle ɗe jokka. Ko so mbiɗen jokke golle tan on kaaɗi ɗon on gadda ko jokkire golle jokkata golle. Ɗum noon min gaccani on haaju arande on onon winoɓe on jeyata hay batte, oɗon coggane ha gasoya gonton windiyankoɓe jangiyankoɓe. Wadde so mbaɗanama nde ɗo feere on jangi, on mbawi law, on dawi law, on keeɓi law, wadde kemnemin hen, kemnemin to min kalnani on ɗum. Wadde numéro mon nan ɗon 77 906 14 81 mbaɗe hen duuso jangde nde, mbaɗe hen duuso jangde. Hande noon eɗen janga ko wiyete fa mawɗo nani, ko ni tan wayata. Sa yi ɗum tan no wayini, ƴettu kuɗol ma ngol mbaɗa no windiri ni bindira noon. Ay no windiri ni non tan bindirta. Oto waylu hen hay hunde, ekkitoɗa bindol ngol no windiri ni mbaɗani ha ɗo, ƴetta oɗo pawaɗo, pesaɗo, mbaɗani tan keɓama. Gasi en kadi a wawimo, aɗa waɗa aɗa ekko ha mbawa fa o. A jangi ha wawi ɗo gayni noon gaddamo ɗo. Kadi garana fa tokoso mbaɗani tan ni ha ɗo, jippa less mbaɗani, pesaɗo, gasi. Hankadi a waɗa noon ha ganda ɗum jungo ma regime hen, gara binda ɗo. Non jangirte fa mawɗo fa tokoso, fa mawɗo fa tokoso. O ton kaɗata hoto arga. Sa jangiɗo ha wawi noon seeɗa mo gaɗa ga pija seeɗa mbiya fa, fe, fi, fo, fu.
fa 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 mbiyaɗo fa fe fi fo fo ɗum noon so tawi a ɗiggini ɗo gaya ɗo jannga ɗo ha ɗiggina ɗo ha gaya ɗiggini ganda fa mawɗo ganda fa tokoso ganda fa mawɗo ganda fa tokoso ganda fa mawɗo ganda fa tokoso ɗum ɗo so ɗiggi tan andu a heɓi gandal kewgal atinani kono noon jawowo kam anda a wiyeɓe on wonde fa tan jannguɗa tan o anda kala ko windete e fa ɗo itta mangal kala ko windete e fa tokosal ɗo itta ɗum noon wadde anne gayaɗo janngaɗo anne sa wawi ɗo tan andu on poti fa sabu kala bindowo fa ko ɗo itti fa mawɗo kala bindowo fa toko ɗo itti fa tokoso anne ngara tan ekkoɗa ɗo mbawa ɗo gasi a serti e nde ɗo majjere kadi ngara ɗo mbawa ɗo a serti nde majjere ganda ko ɗo wiyete fa mawɗo ko ni wayata ganda ko ɗo wiyete fa tokoso ko ni wayata hankkadi a andi mawɗo tokoso ɗo so ɗiggi tan andu jangde ma yawat hankkadi kala ko jiɗɗa windude a windat kala ko bindoɗa a janngat kala ko fate fa mawɗo e fa tokoso windama a janngan tan ɗo wona wawani wadde an jangowo hoto aham ƴettu kuɗɗol ma e karne ma mbañiroɗa fa mawɗo mbañiroɗa fa tokoso aɗa janga aɗa winda aɗa janga ko ni jangde wawirte kono sa ami noon windude a ami jangude andu a wawata bindol a wawata jangde ko ɗum saabi noon mbaɗa on par gotel gotel beele Allah walla on gotel ngel yaawa wawede binda law mbawa law dawa law keɓa law keɓnamin hen law yo Allah wallu en nande ɗum famde ɗum windande 11 nde Dental Dina TV eɗen janga hande fa mawɗo e fa tokoso ɗo kaɗɗen hande windande 11 nde ala ko janga hen so wona tan fa mawɗo e fa tokoso ga on addira tan ko ha yonna golle ɗe ha goɗɗe tan joɗon ha yonna golle ɗe wadde deftere ma nani kuɗol ma nani jangu fa mawɗo mbawa pawaɗo janga fa tokoso mbawa pawaɗo on nani onon wonɓe hemɓe noon Dental Dina TV ɗo ɓurano wonde goneɗo anon jinɗo yaade lesto jangoyde to WhatsApp to yaato 77 906 80 jiya WhatsApp o ngara kala indema yettode ma yamirode ma ngara toon min kalama sarɗe gontundi naata ndeƴa toon janga toon ko ga ɓuran ma noon Dental Dina TV ga kaɗa ga janga ga mbaɗa ballal ma ga ɓuran ma jangude janguga gadda ga ballal ma o ga bange ko toon jiɗɗa jangoyde jaha toon jangoya toon kadi ballal ma yiye toon ko ballal nga tan sohlama amin balla balle amin jinga jingue ten mbi on wona politique jangde ala politique ala punti jangde ala politique ala punti a jangi a wawi tan a wawi gasi a funtaka jawdi ma kadi ñamaka e dow mere jawdi ndi addira ko ha walla min e golle ɗe courant wifi connexion min jeeya e barme o kadi ma wallonde de wadde on dawi on keeɓi kemne yo Allah ko en nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jangi hande fa mawɗo on jangi hande fa tokoso ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi gon ɗiga on jarama wassalam